Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. France ko jelu wowla chinois, Chine to ko jelu wowli, Japon ko jelu wowli, Grande-Bretagne ko jelu wowli, France ko nder jelu wowli. Liƴƴi jelu woni ka Océan Pacifique, Méditerranée, Océan Inde? Ko njaare jelu woni e nder Lagine, ko koccuje jelu, ko leɗɗe jelu, ko colli jelu, ko liƴƴi jelu, ko yimɓe njelo, miskinaaɓe njelo, worɓe njelo, rewɓe njelo, toɓɓe jelu ndiyan, pelle jelu, kuɗi jelu, kaaki jelu. Ila anna on taga haa fewndo ɗo ko konnguɗi jelu wowla, ko miijooji jelu miija, ko golle jelu waɗa, ko leemuneeje jelu yara, ko manngooje jelu ƴakka, ko gabbe jelu foññe ñaama, ko gabbe jelu maaro ñaama, ko gabbe jelu bantara, pute e jaabere, ko nanndi e muuɗum. Alim, wa huwa ala bi kulli shay alim. Oo ɗoo, so a anndaali mo, hay so a taganooka. Ko ɗum tawɗen mawɓe men ɓe maaka Allahu akbar. So a waɗii ko moƴƴi, ɓe maaki Allahu akbar. So a waɗii ko boni, ɓe maaka Allahu akbar. Si a weltinii ɓe, ɓe maaka Allahu akbar. Si a feeƴii, ɓe maaka Allahu akbar. Si a ɓoylike, ɓe maaka Allahu akbar. Si ɓe juulde, ɓe maaki Allahu akbar. Si ɓe yii ko hulɓini, ɓe inna Allahu akbar. Si ɓe kala ko woni ko Allahu akbar. Kono ko akbar min honɗum? Allah ɓuri mawnude di hombo? Kanko ɓuri mawnude hombo? Si a wii mo mawni ɓuri fello, a anndaali mo taw. Si a wii mo mawni ɓuri baharu, a anndaali mo taw. Si a wii mo mawni ɓuri aduna on, a anndaali mo taw. Idan ko honɗum o mawni? Allahu akbar on. Haa ka annduɗaa mo ɗon, mo yeeso ton. Haa yawmal qiyama. Si a anndi Allah, yeru ko annduɗaa o Allah ɗa ɓeydande 1000 par 1000, 1000 par 100, ɗa anndude fii Allah. Yawmal qiyamata a hewtay ka Allah tawa a anndaa fii Allah hay misqala zarra. Ta anndaa fii Allah. Ta ko seeɗa annduɗaa, haa jooni ko a fuɗɗitaaka hay ka pence. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o dari, "Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi." Haa yeeso ton, o wii leydi e kammu fow no e junngo makko. Yimɓe ɓe nganndaali Allah taw, ɓe addaali mo place makko ka o duwaa ɗon. Ko ɗum si ɓe yarde beere, ko ɗum si ɓe fiimude, ko ɗum si ɓe warde hoore, ko ɗum si ɓe tooñude, ko ɗum si ɓe fenude, ko ɗum si ɓe jinude, ko ɗum si ɓe waɗde corruption. Kala ka yaaruɗaa, ko Allah woni anndaaka taw. Aslu diini ma'rifatullah. Lasli diina kan, julde nden, tawhiidu on, iimaanu on, zakka on, hajju on, kala façon korka kan, kala ko wonɗaa waɗde ka diina, lasli mun on, si a anndaali Allah fof, muɗum waɗete X, ko zéro. Ko ɗum si Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi", o wii nokku goo, "Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura." Kala golle ko ɓe waɗi, si tawii tun fii Allah alaa ka nder ɓernde ga, la yash'uruna bi wujudillah, ɓe alaa e so'ude woodeede Allah. Golle kala ko waɗaa, kala ko bani Adama on waɗi, so anndaali Allah, ko zéro. Ko ɗum goɗɗo arnoo ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wii, "Miɗo ari Muhammad, yaa anndinan ko ɓuri mawnude e gannde. Jiitu ilayka li tuallimani min ghara'ibil ashiya, min ghara'ibil ilmi." Anndinan ko ɓuri mawnude e gannde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ndaari o haa juuti lukki, ɓe inni, "Hal arafta Rabb? A anndi Allah?" O uggini o ɓanti, o inni, "Naam." Ɓe maaki, "Ko honɗum préparaniɗaa fii Allah?" O inni, "Masha Allah." O inni ma, "Hal arafta al mawt? A anndi mayde?" O inni, "Naam." "Wa madha fa'alta bi haqqihi? Ko honɗum waɗanɗaa programme fii nde mayde ɗo?" O inni, "Masha Allah." Nelaaɗo ndaari tawi o masha Allah ko yewti ɗo alaa haqiiqa. Ɓe maaki, "Izhab wa tahakkam ma hunalik, summa ta'ala nuallimuka min ghara'ibil ilm." Wo yaw faama taw ko woni nder ton kon, programme woodeede Allah, programme woodeede yawmal qiyama, on tuma noon si a anndi ɗum ɗon taw no wooda, ara noon men yewtuma gannde mawɗe ɗen. Idan, ko si a faami Allah si faamondireɗaa. Si a faamaali Allah ko e sama kala wonɗaa. Nde tawde Allah subhanahu wa ta'ala kanko anndi oɗo bani Adama. Ko ɗum si o daali ka Qur'an, o tagi on e nder niɓe tati. Zulumatin salasa. Niɓe tati. No woowa fireede reedu ndun, e renga on, e on ɗum, e fodde nden, ko goonga. Ɗee ɗoo niɓe tati bani Aadama ko ɗoo taga. Kono so a ndaari aaya on no tafori non, o tagi on e nder reedu yumma mooɗon e niɓe tati ka nder reedu yumma mon, on ɗon ko reedu ndun tawaaka, ko niɓe tati wonɗe nder ton. Niwre honde? Masha Allah. Niwre, ado ko honto wonnoɗaa? Adaada wonde mani. Ɓa a woodinaama ɗum ko niwre tawo. Honto wonnoɗaa tawo? Honto wonen ɗo fof wonnoɗen ado duuɓi 100? Honto en fof wonnoɗen? Hadi zulma. Ndo ko niwre ni. Hooti si on tigi ari o woni e nder maniyu. A ndaata kulloy wonoohoy bani Aadama koy ko fanɗi woy koy toon 2 millions, si wonaali 20 millions. Kulloy wonoohoy koy bani Aadama. Ko honko e makkoy ɗo wonata an o bani Aadama? Ɗo ko zuluma. Ko Allah tun anndi ɗo. Ko Allah tun anndi ɗo. Woni niwre ndeya, ko honto wonnoɗen? Woni niwre hakkunde koy kulloy millionji ɗo, ko honko wonata bani Aadama, ko honko woni wonata bani Aadama, na ben ma anndi ɗum, wona biro ma anndi ɗum, wona hay gooto anndi ɗum. Ko Allah rek anndi ɗum. Hannde kadi non, e kun kulloy ɗon kadi, on ɗon kadi, si on tigi tagaama, o ƴettaama kullun kun, o iwtii ka kullun, o wontii e heɗɗere ƴiiƴan, o woni senngo. Ko e kulloy fof woni ñaametee makko. Ɗo honto koyɗe ɗe woniri, ko Allah anndi. Ko honto gite ɗe woniri, ko Allah anndi. Ko heɗɗere ƴiiƴan. Ko honto tetekki ɗi woni, ko Allah anndi. Ko honto ngaandi ndi woni, ko honto jope ɗe woni. Ɗum ɗo ko Allah anndi ɗi domaine ɗo. Ɗo ko programme go'o. Si a iwtii ɗon, a wontii non hannde kadi huyre teewu, ko honto ƴi'e ɗen, ko honto tetekki ɗin, ko honto mbuso kon, ko honto foofaangol rewata, ko honto ƴiiƴan ɗan rewata, ko honto ndiyan ɗan rewata, ko honto sukunu ndun, ko honto guri ngin. Subhanallah. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Ko ɗum waɗi, si a wii, "Qul i'malu fa sayara Allahu amalakum," golle, Allah yi'ay golle mon ɗen, kono ko si ɗa anndi o Allah woodaa ɗo, o no woodaa taw. Est-ce que o no woodaa? Non, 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 Dieu n'existe pas, après la mort, c'est la poussière. Ko ɗum wonaa janngeede. Si yimɓe ɓe maayi, ala, c'est fini. Hay gooto taga hay gooto, ɓe wii lasli bani Aadama ko kerooru. Ko ɗum jannga. C'est des chimpanzés. Ɓeyni ko ɗum waɗi si darorɗen koyɗe ɗiɗi, c'est le besoin. Hari ko koyɗe nayi yaareten, juuɗe meɗen ɗiɗi e koyɗe meɗen ɗiɗi, ko non yaareten, no kerooji ɗin yaarta non. Ko besoin on ɓantagol tetta leemuneere, ma manngoore, ko non wowtirɗen haa wattuɗen darorɗe ɗiɗi, ɓeyni c'est le besoin. Mais c'est des cerveaux dérangés qui parlent comme ça. Est-ce que on besoin nuta ko ɓantiɗe wawɗen daragol kon ƴetten manngoore e leemuneere haa wattuɗen darorɗe koyɗe ɗiɗi? Ko besoin, ɓeyni selon le besoin. Ko goonga maɓɓe, en jaɓi. Kono haa jooni besoin on no lutti, ɓaa jooni en e waɗde biriki. Si ɗe waɗde biriki, pourquoi en waɗaali échelle? Kono waɗaten échelle? Ko waɗi juuten haa wona cinquième dalle, awa? Ɓaa selon le besoin. Hanno continuer, évoluer, yahen dow. Si ɗen faala yewde ɗo yiyoya ka lewru, ara en porte français ji, ara en o immike ɗo juuti haa ka lewru, parce que selon le besoin. Ina ya ƴaw avion wal. Mais c'est des mana mana. C'est des mana mana. Idan sa faamaali Allah subhanahu wa ta'ala, a waɗay sama kala. Mawɓe ɓe ni wo mo annda Allah, o sikke ko keynan makko. Annda ko wiyetee Allah. Allah annduɗo ko malaika jelu tagi, annduɗo ko yimɓe njelo tagi, annduɗo ko toɓɓere njelo ndiyan, yaani ka ɓattinangol on, ilandema Conakry Sinca, ko chargement jelu nde jaare naati Conakry. Yeru naatundi ndi feƴƴundi 36 naati Conakry, ko grainji jelu sinti ka laawol, hibbi ka laawol, ko grainji jelu naati Conakry, ko jelu lutti ka pelle ton. Allah subhanahu wa ta'ala no anndi. Idan, o ɗo Allaajo subhanahu wa ta'ala, aslu diini ko ma'rifatullah. Ko si a anndi o golla, ko sa anndi o jannga, ko sa anndi o nunɗa, ko sa anndi o feewa, ko ɗa anndi o ɗo yalta ko wiyetee racisme, yalta ko wiyetee majjere. Kono maadaama en aldaa Allah, o Qur'aana firaaka firo moƴƴo. Mo kala no henndori tafira ka tafiwo. Jaa min aqsal madinati rajulun yas'a, iwi ka sera saare to gorko wiyeteeɗo Yas'a, Yas'a. C'est ça, c'est pas nom, ça c'est verbe. Ɗum ko verbe ni. Yas'a ko verbe. Na goɗɗo. Ko mo joɗɗi ma firo tafsiru. Jogi tafsiru tawata ko Israiliyal tun e penale e Yahudu woni ton. Waɗa tafsiruji ɗi. Masala mi yewto on, "Man kana yazunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah, falyamdud bi sababin ila sama, summa liyaqta." Wo kala anduɗo Allah wallata mo aduna e lakara, yo waɗu ɓoggol o naɓa ka asama, o pandito o maaya. Fenande, hada batil. Ha, ɗum na mana aya on ni. O pandito, al-Qur'an ya'maru bil qatli nafs wa bil fasadi. Qur'an yamira e war hoore. Ko porto jombo gonɗinante o layfuyagal. Si a andi Allah wallatama wondema ya waɗu ɓoggol panditoɗa maaya. Est-ce que c'est là le verset coranique? Ko ɗum Allah wi? Ina ɗum few. Ko sa andi, a andi a yahi gauche e gauche, a andi droite, a yangike ha Allah wallalima. Waɗu sadaka. Famdudu bi sababin ila samai. Waɗu sadaka. Accitu dorogo, accitu beere, accitu zina, accitu probléme ji ɗin. Famdudu bi sababin ila samai. Naɓu goɗɗum ka Allah. An kadi waɗu goɗɗum. Après sa waɗi ko moƴƴi kon, sey ɓa enen e wi wona ɓoggol, o taƴano won ɗum kadi, summa liyaqta wa. Kono o taƴata wa? Taƴoɗa kala ko Allah harmini, hara a rewali toon few. Taƴoɗa, summa liyaqta anil batili. Ko ɗum aya woni wiwde. Ko ya waɗu sadaka. Sa gayni wadde sadaka, accita probléme ji, accita nambara. On tuma ndaara si Allah wallatama. Ko andirton wona yo on tigi pandito. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, wo si a panditike, sa waɗi ɓoggol ngol, a panditike, a maayali, hara a panditike. Si on tigi maayali, o panditike. Kay, on jaɓata kola. Ka sikor ko min tuma ari yewtu, koye fof wonta yewtuɗo. Si on tigi waɗi ɓoggol ngol, o warkike ɗon, o maayali, o tippike, o panditike, o panditaki. Si o maayi, ko on no yiltorto taƴa ɓoggol ngol, summa liyaqta, ko on no foti taƴita ɓoggol. Ɗin muskila. Idan, a faama e Allah, faama Qur'an. Ko Seydina Sulaymana ka ko annabi on bo. "Wa ahbibtu hubbal khayri hatta ansani zikra rabbi." O wi, "Mi yiɗi waɗugol ko moƴƴi." Ha waɗugol ko moƴƴi kon yejjintinila waɗugol, yani jantagol inde Allah, wigo subhanallahi. Tellement ko mi occupé waɗugol ko moƴƴi. O inni on tuma rudduha. Artire pucci ɗin. Summa rudduha, artire pucci ɗin. Ɓe firi ka nder tafsiraji toon, tafsir batil. Wo o ari, machallah. O soppi koyɗe ɗen. Yani o taƴi bukki, o taƴi daaɗe pucci ɗin. O senditani miskinaɓe. Nani haala mere. Ko jiiɓe o senditiri, par ce que ko on o wari taw, ko koyɗen o acci taƴude. Par ce que ko Allah wi, "Wa tafiqa masqan bis suqi", ko koyɗen taw, "wal anaqi". Woni tafiqa mashan bis suqi. Ɓa pucci ɗi ronki, o ari o mooli ɗi ka koyɗe, o mooli ɗi ka daande. Soppi ɗi, o tacci ɗi, mashan, mashan ko taƴugol. Tawi har no taƴon koye men ɗe, wi ka wino to, "Ya ayyuha alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum." Masha, on mbo yiɗan soppa hoore mum no salli go. Ko masque to woni ga? Coron caran. Annabajo wi mo wunduno o waɗay, o aray sonnaɓe makko ɓen 100, mo jombi 100 ɓen fof o ara ɓe jemma ñalorma. Hakkunde ma Allah, annabajo déclare hakkunde jemma on, kanko ara ɓe nguli makko ɗi fof 100. Haaju makko e ɗum. Min miɗo wawi déclare de ɗo wondema mi ara ɓe ngu an, e ɗon haaju am ɗo ɗum mi déclare on ɗum. Aslu dini ma'rifatullah. Sa andali Allah koye sama kala wonɗa. Ko kanko wima, "Qul i'malu." Ko aranɗen gollugol ɗo, ko aranɗen aduna ɗo, Allah daali, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagirali jinna e yimɓe si wona yo ɓe. Kadi o inali illa lil ibada. Ko inni ko illa liya'buduni, ko fi'lul mudari. Ko présent de l'indicatif, ko ya jokku, tanke a tippali teppere ma ka aljanna, woyto taƴo. Ko to wona ala golle. Ko illa liya'buduni, ko fi'lul mudari. Ko honɗum wonɗen gollude. Surtout enen ɓe sukaɓe, ko honɗum wonɗen gollude. 2 heures de temps jugol ballon. 2 heures de temps ndarugol film. 2 heures de temps jiɗugol amidugol e jiwɓe. 6 heures de temps fi wowlugol penale. Téléphone hara hay piston ala nder ton, hara hay moteur ala. No dari, no waɗi kilo tuye tara, way alo, na ala ton. Way Dubai on mi yahay ɗeɓa. Dubai hay a anda ka nange fuɗɗirta. Imo yi jiwu mo faala kun koyen sude ɓa kun kadi ko dorogi kun. Non, non, il est calé quoi, ono mari affaire ji. Hara hay motere alaa e téléphone on. Molto maltaare, remata, wo kañum ronku jombude. A ronku jombude, hannde bantarawal ko jelu. Bantarawal ko jelu ka marché, ko 1000 francs. Sa yehi ka buru, a aawi bantara, a heɓi bantaraaji 1000. 1000 francs fois 1000 ko combien? On wolata? Ko 1 million. Sa heɓi noon ɗi guluuji ɗiɗi, 2 millions. Sa heɓi noon ɗi guluuji tati, 3 millions. Putere ko jelu, ko 1000 francs, 500 francs. 500 francs, sa heɓi ɗo pute guluuji tati, ko jelu noon. Golle alaa e leydi, golle ara e leydi. On alaa golle e leydi. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Duuɓi 50 Lagine yaltaali e problème maaro. Duuɓi 50. On heɓi taw laamiiɓe leydi mon ɗen njowo. Haa jooni on ronku programme solution fii saako maaro. Haa hannde. 26 ans Sékou Touré liti fii saako maaro, marsaali. Lansana Conté 26 ans saako maaro, marsaali. Dadis ari une année, mi anndaa combien de mois. Hombo kadi ari ɗon? Konaté ari ɗon combien de mois? 1 an, saako maaro solution araali. Oɗo kadi Alpha Condé ari ɗo woni 2 ans jooni, haa jooni saako maaro yo ñake obli. Onon on ronku solution saako maaro. On ten mana mana wona. Dookuwal heɓi problème, ngal heɓi solution. Même pas 15 minutes, tawi ngal heɓi solution. Hay 5 secondes ngal heɓaali. Ngal jilda, ngal weela, Allah hawrindini ngal e bireediwal yorngal, eɗon anndi dooku waawataa soppude, waawataa ŋatude. Nangi tukutukun ni haa gasaali, marsaali, fusaali, moɗotaako kadi no njanɗi. Ko ɗum ngal waɗi, mi ngal ɓanti ngi, miɗo siifi ngal, ngal ɓanti hoore nden ni ngal ti, miɗo anndi de ka ndiyam wonno. Ngal yahi ngal ukkoy toon. Kadi deuxième solution, ngal ukkaali tun, ngal ƴawni. Ngal acci haa woyi. Comme mo yewti ɗum ko hoynetee ɗum. C'est la solution. Si problème yani, ko pe solution. Ngal moɗi, ɓa ngal ƴawni toon hoyi, ngal moɗi. 50 ans solution maaro Lagine heɓaaki. Fii on ɗum, parce que wonɓe e fewjuɓe, wonaaɓe e fewjaneede ɓen hay gooto anndaa Allah. Wa man yattaqillaha, kono o wi, yaj'al lahu makhraja. Kala hulɗo Allah, annduɗo Allah no woodi, o huli mo, kala problème ka o naati, Allah hokkora mo porte sortir. Allah hokkora mo porte sortir. Sagataaɓe, accee gollon, accee gollon. Taw terte ko ko wonɗo ƴawra o jolda, accee gollon. Al amalu ra'su mali lil janna. Golle ko ɗum woni manankun naatugol aljanna. Naatugol aljanna, sa mara golle, a kippataa teppere ma ka aljanna. Woɓɓe jokkuno Nelaaɗo, ɓe addi jawdi maɓɓe ndin fow, ɗum ko golle. Ɗum no wi'ee Abubakar Siddiq. Woɓɓe kadi jokki Nelaaɗo, acci feccere jawdi mum ndi, no wi'ee Umar bun Khattab. Woɓɓe jokkuno Nelaaɗo, ɓe waɗi 9 milliards sadaka ñande wootere, no wi'ee Usman bun Affan. Woɓɓe jokkuno Nelaaɗo, ndagawal ngal jooɗii ka ɓernde ɗon, ngal yaltiroy ka ɓaawo, ngal tufi heyre nden, ngal yaltiroy ngal senngo. Ɗum ko golle, no wi'etee Seydina Hamza. Hada amal. Neene Aisha, Nelaaɗo maaki, ƴettee feccere diina mon kan e oɗo, ka tafsir feccere, ka fiqhu feccere, ka siira feccere, ka aqida feccere. Kala ka wi'etee domaine, kala programme l'islam, ƴettee feccere e o diina ɗo. Oɗo sonnaajo Fatima Keneejo. Ɗum ko golle jeyaa. En taw mawɓe men ɓe, ɓe suɓanike en neene, ɗum ko e golle jeyaa. Ɓe suɓani ma neene, ɓe suɓani ma baaba, ɗum ko e golle jeyaa. Ɓe jibin ma, ɓe suɓani ma innde, ɗum ko e golle jeyaa. A taw ɓe jogitii diina l'islam, ɗum ko e golle jeyaa. Taw ɓe mari leydi, ɗum ko e golle jeyaa. A taw ɓe anndi ganndal, ɓe mari ka ɓe yaha ɓe janngoya. Wano Ceerno woni e yewtude ɗum. Duɗe ɗen no woodaa, misiddaaji ɗin no woodaa. Juulirɗe ɗen no ka misiddaaji, juulirɗe ɗen hay ka dume fof muɗum. Ka yawɗa wo, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Paykoy no jannga e ley leemuney. 100. Pay mawɗo gooto no korisa paykoy 100. Oɗo no Naasi, oɗo no Bakara, oɗo no Tiini, oɗo Lam Nasara, oɗo Wadduhe, oɗo Layli, goro garaare. Ka yawɗa wo, ɓe jooɗi ɓe kentaka ɓe jogii ɓen ɗon. Ɗum ko golle non. Suntuure wootere, ɓe aawa pute, ɓe aawa jaaber, ɓe aawa mango, ɓe aawa kala ko woni nder to ko, ɓe aawa bantara. Kala ko ɓe soñi sikka ko ɗum woni, ko ɗum ɗon tun. Ɓe ayni nayi, ɓe beyi e baali, ɓe neyi gerto, ɓe remi foññe e maaro e haa e bantara, kala ko alaa ko ɓe gollaali. Ɗum ko golle non. Ko manankunji maɓɓe wonduɗen ɗo. Sa ndaari grand patron ɓe ɓe wonduɓe ɗo hannde ko mbeewa neene maɓɓe ɓe yeeyi, ma jon soodi baaba maɓɓe, ma manankun ben maɓɓe ton ko ɗum ɓe ƴetti ɓe ari Conakry ɗo. Ko évaluation maɓɓe ni. Ɓe gollu. Ɓe naadi l'islam Sierra Leone. Ɓe naadi l'islam Guinée Bissau. Ɓe naadi l'islam e nokkeeli buy ɗo. Ɓe keti haa wonɗen ɓii halal. A julnay, a jannay, a waajoto, goɗɗo wiyata uddu ko. Ko neene ma golli ɗum golle, ɗum ko golle non. Allah daali, "Qul i'malu fa sayara Allahu amalakum, udkhulul jannata bima kuntum ta'maluna." Ko ko wonɗon wadde kon, ko ɗum naatirton aljanna. Aljanna ɗum juutugol hunduko alaa ton. Wiigol lanɗo alaa gollude, an hiɗa gollude, an ko on wonɗa gollude? Ko on wonɗa gollude? Hino burunde fof ko buruure. Laamu ngu alaa programme, ko on jokkirta programme, accitata programme, wi laamu ngu alaa programme. Ministère de la santé fof ɓe mara ka on ɗum. Ka comprimere moƴƴinte, ministère de la santé. Ka on nani ɗum. Eɗo mari laboratoire. Ka moƴƴinton paracétamol, ka moƴƴinton Efregan. Ministre travaux publics Gorgara, ministre élevage ɓe mara dontori. Dontori ɓe mara. Ɓe mara ko sewi ne angi. Ministre agriculture mara mangoy, mara putere. Toute l'année. Ndiyan ari comme 6 mois ndiyan naate la Guinée. 7 mois ɗen jooɗi. Hiɗen habbi porto. Nana goɗɗo kadi no ƴawa ɗo e mimbar, Allah waro américain fof. Si Allah wari américain fof, janngo an kadi a wattinte. Ça n'est pas question. Maaro ko ton iwata, pute ko ton iwata, jaaɓere ko ton iwata, lekki ko ton iwata, conci ko ton iwata, njamde ko ton iwata, pijiri fof ko ton iwata. Après 5 ans, 10 ans, si porto français fof maayi, si 5 ans feƴƴi, julde julɗo hay gooto jaɓataake. On hooli kan hoolaaki? On hoolaaki. Parce que o kufune kamɓe moƴƴini. Mi ittiimo. Mi ittiiɗo loke on kadi. Si ɓe itti Tumban, imamu Allahu akbar, imamu ala tuuba. Comme watta ɗo salli ala Muhammad. Ko honto arɗon ka sacco ton conci? Honto? Si porto fof maayi, 5 ans julde, julɗo gooto jaɓataake. Hay gooto. Parce que imamu juuli wo si tawi mo surri. Tuuba ala. Dorose ala. Salli kadi ala. Conseil de mosquée fa gooto ala tuuba. Comme feƴƴata ɗo ɓaawo. Yaa ka esiraaɓe ma, ya subhanallahi. Si porto maayi, ko on waɗata an ceerno? Ko on wonɗa gollude an africain jo? A annda ko mawɓe ma tawrunoɗa mawɓe ma, mawɓe meɗen ndaaruno haa ɓe yi hon tolloyi, ɓe anndi kufuna yaltay ɗo, ɓe anndi dolokke yaltay ɗo, ɓe anndi wutte yaltay ɗo, ɓe anndi kasange yaltay ɗo, ɓe anndi suddaare yaltay ɗo, ɓe sacci. Ɓe moƴƴini kala ko moƴƴinirte conci, ɓe moƴƴini ko tafirte, ɓe ayni, waawi aynude, ɓe waawi fiinude Qur'an. Kala ka tawɗa ɓe fiinay Qur'ana, ɓe jannga, tawa ko programme. Ko ko toon no woola Konakiri ɗo fof hannde. Ilande ma ka fuɗɗi haa ka totti. O ustaadu fof ko ɓe mawɓe men tafi. Ko ɓe mawɓe meɗen tafi. Mo faamondiraali e maɓɓe on o gaynata fus Lagine Konakiri ɗo hay fus. Sina wootira ɓaawo jogoo ɓoggol. Meɗen jogani on ɓaawowal. A jowa jogogol ɓaawowal. Ko ɓuri sattude fof ko jogogol ɓaawowal. Ta mérita ɗon kadi. Si nge soliima ɗon dampere, a annday jogogol ɓaawowal marsat. Subhanallah. Masal A ley ko I ɗiɗi, ko in dow ko A ɗiɗi, ko antural ko U toɓɓere ko E kowal ko asal. Masal ba ley ko B ɗiɗi, ko bin dow ko ba ɗiɗi, ko bantural ko Bu toɓɓere ko B kowal ko ab. Masal ta ley ko T ɗiɗi, ko tin dow ko ta ɗiɗi, ko tantural ko Tu toɓɓere ko T kowal ko at. Masal ha ley ko Hi ɗiɗi, ko hin dow ko Ha. Ko noon naɓira haa he fu yaa'u. Ko ɓen jang, ko ɓen mawɓe fulawa janni. Ko ɓen anndini en e piiji ɗi fuu. Ko ɓen suusini en ɗaɓɓugol jawdi. Ɓe ɗaɓɓu jawdi, ɓe gollu haa ɓe maayi. Ɓe darni juulirɗe, a yahay tawa ka ƴawata, tawa yehi toon e hoore fello ngo wo bili bili, e kulle buruure, tawa hoore dow toon fello, tawa juulirde no darna. Tawa kaaƴe ɗen ko ƴawnaaɗe, leɗɗe ɗen ko ƴawnaaɗe, loope ɗen ko tun ƴetta toon, hulo kon ko ƴawnaa ko. Ko golle. Enen en jooɗi en gollata, en gollata, en janngata. A nanay goɗɗo no jooɗi ɗo Konakiri ɗo mo ena alhamdulillah batti menen men jannga. C'est fini, non? Oɗo kay kam buwaro naɓuɗa mo o gasta ton. Alhamdulillah batti mi jannga. Yiya avion on no fokkiti France, destination de Chicago. 7000, non, 700 personnes tawno nder ton. Passager, 700. E occupation de bord, ko fanndi o 20 personnes. E ko ñaamo ton kon, e ko yaro ton kon, e carburant maggal on. E kala ko wiyata sauvetage ko woni nder ton ngo, yiya ɗum no wiira ka dow. An jooɗa leydi, alhamdulillah, batti menen men jannga. Wayi noon batti on jannga. Justice mum alaa, ñaawataake. Laamu feewa, lanɗo feewa, laamateeri feewa, imaamu o impossible, kala mo waɗɗa ko problème. Tatta ko ɗum, ko Allah joom woni anndaaka. Goɗɗo noon naɓata teppere makko laakara, o naata aljanna, e ɓe commandant ɓe, ɓe ngannda innde maɓɓe, des généraux. tawa a gollaali goɗɗum. Ɗum ittu hondu. Wiya ko ni tun. Ah, menen ko men ɓii waliyu. Min ko ben amen juula en, julnayno ka juulirde amen, ɓaami e ɗo, min kadi julni lan ko min julni. E o feeñi wali, ndaari boobo maɓɓe on, no julniri, no ɓe julnita no hakkunde men Allah, ko ɗum feeñugol wali. E hutuba on ko gooto. Ko naatugol e niqaabu. Ay, haa hannde gorko no waɗi niqaabu. Naata soomo ley to, "Allahumma aslih ra'i wa ra'iya, yarhamunillahu yarhamu, ayna Hamana?" A annda ka Hamana wonda landaade men ɗo ka Firawna yehi. A annda alifu. Intaha Abu Lahabi. Kan kadi o ƴawa o ƴetta ko ɓiɗɗo maɓɓe, on artini jooni, on kadi wiya, "Allahumma aslih ra'i ra'i." Waliyaaku ben makko ngu feeñi e makko. Waliyaaku ben makko ngu, "Allahumma aslih ra'i," yona hay 5 minutes hutuba on fof. Ha? Ɗum ko waliyaaku ni. Hay pay ko sa inni ɓe ɗo premier ga o 80 sal ɓe hunjinete ɗum bobo heɓa ɗo hannde. Kala ko Binta Laali woni ɓe wolay. Ka an a wata wiide ɗum jooni. An ka wonɗa ɗo e wawi wolde. O diina meɗen ko golle. Addiinu huwa al amalu. Addiinu huwa al amalu. Diina kan ko golle. No wurtirɗon ni onon sukaaɓe, woɓɓe doga yaha ka motoji, wattoygol motoji. Woɓɓe yaha seeka leɗɗe, menuiserie. Woɓɓe yaha ka plomberie. Woɓɓe yaha ka courant. Woɓɓe yaha ka telayaagal. Woɓɓe yaha ka chauffeuriyaagal. Woɓɓe yaha ka sooriyaagal. Woɓɓe yaha ka gendarme. Woɓɓe yaha ka police. Woɓɓe yaha ka beppondiro. Ka ngodde woni wo yaha. Ko ɗum woni toon. Ɗum ko golle noon. Par ce que leydi si ndi feewa, be ngoddondire. Be ngoddondire. Sina ɗum mo kala si jokki sariya on, fof deƴƴay. Kono yaha accita ɗum, a mara suudu, a mara ɓeyngu. O oɗa mari ɓeyngu, a mara suudu. O oɗa mari suudu e ɓeyngu, kono a mara ɓiɓɓe. O oɗa mari ɓiɓɓe e ɓeyngu e suudu, a mara ko ɓe ñaama. Eɗa mari ko ɓe ñaama, kono a mara ko ɓe ñawndora. Programme husi ala. An a golli 50 000 par journée, an a ñaami ɗi fof. Nene ma heɓal ɗon putere, heɓal ɗon bantarawal. An ko no wonɗa wadde nder o Conakry ɗo? Si goɗɗo jokki jiidira haa keeci makko taƴi, ko ɓen yiyata no jogii tuggorɗi no tawa, "Hokke lan 100 francs," a memata 100 francs ɗo. Ala. Kala mo yiɗa no jogii tuggorɗo no aada e ɗi quartier ji, o joganooki, o gérali hoore makko. O ɗaɓɓaali jiidi. So o jiidaaki, o taƴu enɗan, o taƴu enɗan. Sina ɗum mawɗo duwaka yaltude e ɗo, jogoo ɗo waɗa ɗum e ɗum. O heɓa ɓiɗɗo dariiɗo. O heɓa neɗɗo makko dariiɗo, aaden ɓurɗo ɓattaade. Ko ɗin ndaareten, ko ɓuri woɗɗude kon. Ɓiɓɓe njowo ñaamooɓe, sonnaaɓe ɗiɗo ñaamooɓe. Yalta daragol ɗo mara golle hay fus. Golle hay fus ala. Wona habbi lanɗo ngadda maaro. O itta ɗum on to? Honto itta ɗum? Kaɓe ari ɓe yewti on ɗo ɓe yeeya on saaku maaro 25 000. Ɓe sattinta ɓe hoyɗu. O wolata. Ɓe satti. Saaku maaro ɓe sattinka ɓe hoynu. En fottana e goɗɗum goy. Wiiɗo ɓe satti o adda dalil. Wiiɗo ɓe hoynu ɓe adda dalil. Ɓe hoynu. Ɓe sattin. Par ce que ko saaku maaro ɓe wi. Saaku maaro noon ka makiti ko 1000 francs. Saaku maaro ko 1000 francs ka makiti. Billahi ka amen, saaku maaro ko 1000 francs. Ko maaro saaku woni 300 000. Jooɗo yittude mbaawa kellugol. Mana mana. Ɓaatul Lagine ittaali programme muɗum e saaku maaro. Ɓe icci ton Allah, ɓe watti ton saaku maaro. Kamɓe Allah ɓe jokkodiri. Nde mi wolno ɗum fewndo Lansana Konte haɗi saaku maaro ko 90 000 yeeyete. Min ni ɓaa tun on acciti Allah, on jokki Konte fii saaku maaro. Eɗen jokkodiri e Allah haa soodon saaku maaro 250 000. Ɓe ni Oustaz Abdallah woli ko satti. Mi yawno mi sikki konto ferenoyɗen. Na 350 000. Haa jooni daraaki. Haa jooni daraaki. En itta saaku maaro ga, gollen, waɗen lakkere. Si ko a jannoowo dawa ka jannata toon. Si ko a yaho wayasi, yaha wayasa. Si ko Sénégal yahata, o ko Libéria, ko Guinée Bissau, ko ka yarata wo yaha. Ɗo e Allah ƴettude doole makko ɗen e junngo ma tawa a yiyata. Rowani hari mi waɗata liineeti. Hikka mi waɗay liineeti. No gasa janngo en fotta miɗo ko mi boofoojo. Haaju welaa fii aduna. Ndu heɓuɗaa wo a fiimi. Ndu heɓuɗaa wo an iɗa mari mo invité. Ɗa ƴetti kon joɗɗini ka salon ma kon alaa ɗo c'est ça. Qu'est-ce que vous buvez? Donnez-moi tout un pack. Tout un pack. Ingo zéro hoy. Masha Allah. On alaa hay nokku, On gollataa, on anndaaka, on alaa programme hay nokku. Hinaa ka français janngata, ko njelo yani hikka. Ka arabu ka wowletaake, janngataake few. Astagfirullahi, tawa ɓe jooɗi wiya ko janta ko zikrullah. Alaa. Mawɓe men ɓen hari ko ɓe yiirete Fuuta Jaloo, kamɓe e ganndal maɓɓe raɓɓiɗungal ngal, ko satalde e Qur'aana e deftere fiqhu e kaafa. Ko ɗum ɗo yette fotta e maɓɓe. Hiɓe armi moƴƴa, hiɓe golla moƴƴa, ɓe remi haa moƴƴi. Yiya mawɗo no jooɗii Konaakiri ɗo, o fiinata ko naasi. So a wi assalamu aleykum juma, a tawi fof yalti. Honto alluwal juma ngal? Alaa. Menen mi accitata ko mi tawri baaba men. O accitino. No jogani ma radio, no waɗi ka noppi ɗo, ko sino a wona wona ɗum, ko lanka mancata, ko joko loppo ma kakata ka, ta ka bana ñin non konto ko hus kono wona wolede, hus annda. Annda hay hus. No wakkili salligi muɗum bona bimbi, salligoy ke wala sara. Daro kadi yewte en ko ono salligani en waɗane feƴƴane en ɗo yeeso, min mi salligaaki. La hawla wala quwwata illa billah. Julɓe ɓe annda haqiqatu wujudillahi. Ɓe annda ko harmi. Ɓe annda ko dagi. Mawɓe ɓe wonoɗen sabotude, kamɓe hari biiniri beere, kamɓe ɓe anndi beere koye biiniri yarata. Ɓe maaka baaba hiɗa yaltude ya Sénégal ma Conakry, a waɗa yaltude e safari, awa mi torike ma wota yaru e biiniri, nani baaba yo Allah waɗu barke ma. Kamɓe ko ɓe annduno beere koye biiniri yarata ka. Porto ko wakkili o addi beere nder biiniri, moodi ɗum ɗon ko kanko tun yonata ka. Ha? Laamiɗen wiiɗen adduɓe beere ɓen Lagine ɗo, saakiti haa yimɓe ɓe fof woni yarooɓe beere e doroogu. Ɓee ɗo fof c'est des cadres. Ko jannguɓe français tun addi ɗum. Ko jannguɓe français siiñoyi, ɓe ari ɓe deppani en ɗo ko wiyetee Sobragi. On machine ka démarruno tan Sékou Touré. Ka ɓe wiino moteur on caŋaw, ŋa, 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 tan Sékou Touré, ŋa, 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 tan Konte, ŋa, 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 tan Kouyaté, ŋa, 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 tan Goro Gardar, ŋa, ŋa, haa tan Alpha Yaya, haa tan Alpha ɗo, haa jooni on machine no gollude. Ko no wona yaltude nder o tiyo? Ha? Ko honto nde wona yareede? On ɓe, onon ɓe fof musulman, ko enen. Ko enen woni nde yarde. Camion je joyi ya Labe, ɗe arta wiidi. Tati ya ka amen Dalaba, ɗe arta wiidi. Kankan joyi wiidi. Conakry ga 25, fof wota Sobragi wiidi. Ko on wona yarde ɗum? Laawol kisal ko laawol. Où sont les musulmans en Guinée? Honto julɓe ɓen Lagine? Honto julɓe ɓen? Woɓɓe détourna leydi banque on fof, jam waalo tallo. Ɓen waɗataake hay fus. Woɓɓe wara goɗɗo, ɗum jam waalo tallo. Woɓɓe nanngide e beere, ɗum waalo tallo. Woɓɓe nanngide e zina, ɗum waalo tallo. A nanay crise maaro Lagine ɗo, crise carburant a heɓata, kono crise dorogo e beere, o immano tun a heɓay. Ɓiɓɓe gollooɓe wona ɓe duwaɓe wonde ɓen haut cadre, ta ko kamɓe woni ka enseignant, ta ko kamɓe watta programme on, waɗa fii ko honno leydi ndin janngirte, honno éducation on yarata, ko honno demal ngal yarata, ko honno administration on yarata, ko honno santé o yarata, ko ɓen woni e yuppude tuubeele e oɗo quartier, no ƴawra no jolda. Mo yiɗa o ko ya ɓannu pooka o reso, o yuppi tumba. Ɓe ko honto yuri? Ko ɓe kadi ko ɓe Labe ni, ka ko ɓe Dalaba ni. Onon kadi ko ndantaade woni ka mum. Ha? Onon kadi ko honto yurɗon? Ko pellal misiide, ka ko pellal ñeeleɓe? Ko honto woni ka mum? Uddita biiniri beere yara. A julɗo, a maninkaajo, a pullo, a soosoojo, onon tato. Ko onon kadi lorri Lagine. Onon même chose, les trois qualités là, ɓee ɗo tato. Ko ɓee ɗo lorri Lagine. Fii honno ɓe anndaali Allah, ɓe anndaali Allah. Mo anndaali Allah, la tastaghrib ba'dahu. Mo anndaali Allah, ta lanndo hay fus yeeso ton. Ɗe golle ɗe wona ɗe wiyeede gollugol, haada ko mi yewti on kon, ko ɗan woni rasul maali gal naatugol aljanna. Mo alaa golle o naatata aljanna. Billahi. Ɗum wi'ugol ɗon no gasa wo ɗum alaa ton. Nde Firawna ronkunoo gollude, o naatata aljanna. Ɗum ko Allah e yurmeende muɗum. A nanataa ɗo wi'a, "Wee, ana woɓɓe na, Allah ko yurmeteeɗo." Kono gasa ɗo Firawna ka o yaafoo mo. Hakkunde ma e Allah. Firawna e nder aljanna. Min si mi naati aljanna, mi yi'i ndun rawaandu no jinda ton, haray merci aljanna. Merci. Firawna ka aljanna, hakkunde ma e Allah, a suusi Allah, a wi'a mo yurme haa ton. Firawna dariiɗo wi'i, "Ana rabbukumul aala." Ko kanko woni Allah mawɗo on, yahoowo ka hurgo, yahoowo domenji ɗin fof yara, nawna, giilee. Ko woni Allah, on no duwa déclarde, "Ana rabbukumul aala." Wi'a on naata e aljanna. Ko honɗum sikkuɗa e aljanna o Allah? Sikkude ko konkoru nene ma e baaba ma ni. Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina. Aha. Man kana taqiya. Hal Fir'auna kana taqiyan? La. Lam yakun taqiyan. Ma arafa rabbahu. O andaali Allah. Baaba problème ji aduna ɗin fof suusaali mo. On wiyeteeɗo Iblis. Firawna no ɓuri mo dega. Ɓa Iblisa kañum wi'i, no anndi ko Allah tagi ɗum. "Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin." Iblisa no anndi ɗum ko Allah tagi mo. Ka théorie. Ora gari ni, "Ana rabbukumul aala." Kanko woni Allah mawɗo on. Si tosoko no ton mo rewoto, on no ton ko tosoko. Kono aala, dow, ko min. Subhanallah. Woni seeɗa o ƴetti sattal dow yahi hurgo. Woni seeɗa o iili. Woni seeɗa o ɗonɗa. Woni seeɗa haaju makko woni e sonnaajo. Woni seeɗa o weela. Woni seeɗa o jaanga. Woni seeɗa o nawni. Allah ƴetti mo ɓa ko o zerojo, wa nabazahu bil yammi. Piɗɗi mo, ko ɗon piɗɗagol, ko ɗon piɗɗete. Hakkunde mon Allah o yi goɗɗo ne ittu ciccoy bugoɗa. Ciccoy bugotaake ne ceerno. Ko ɓen ko piɗɗo ngi ka. Parce que ko zéro. Ko ala poids ko bugete, piɗɗete ɗum. Ko pelle ɗen bugete. O inni wa alqa fil ardi rawasi an tamida bikum. Donc ko hunde marnde poids. Amma Fir'auna, nabaznahu fil yammi. Allah piɗɗi mo ka sera. Ha hande mo lummini ɗo, Misra ɗo. Hiɗan naata ka boɓi, ɗan yaltira ka hoore. Allah ko wi kon, yimɓe ɓen siibete, ara yaayi e ko an. An wiɗo ko ana rabbukum ɗawa, Allah holla yimɓe ɓen ka lumminiɗa ɗo. Kala mankuɗo programme Allah on, si Allah wi mo rap, haray lanni, intervention ala. O Allajo ko o nelaɗo ma kayno, "Inni akhafu," min miɗo huli. "In asaytu rabbi yawmin azim." To hula Allah, tuma goɗɗo udditi biiliri beere o yari. O ngalli waɗanno oɗo muhadara. Ɗum noon nde meɗen yewta ɗum, onon sukaaɓe koosaaɓe, meɗen anndi, alhamdulillah rabbil alamina, on wakkilike jooni, bar beere fuu so alaa ɗo. On yahata to tapat fuu so alaa. Ha? Parce que onon on wakkilotako tippagol haa e dey lenngo ley ko wiyetee kon kullum ɓuruure. Ɗon anndi ɗum. Sa ƴetti biinir beere a yari, e ƴettu yaw soode aɗa tota pak ma ɗum ko beere façon ji ɗi fof. Wancinana e paani, e paani on joɗɗina ka Carrefour ɗa. Bareji ɗi yarata, kono sa addi o koya, a waɗi e pooriri si ɗon ɗama, si ɗi ari tun ɗi yaray. Kono beere on ɗi yarata. Ceerno, an sa waɗi karawata a yari beere. Ko bareri ɗum añi kon. Ñamooro ka poubelle. Waɗoore ko faalawo, an a ari a yari ɗum. Ah non, c'est fini. Kono Allah daali, "Wa laqad karramna bani Adama." Bani Adama Allah teddinimo. Kono ɓaawo anndaali Allah, e aya goo o wi, "Summa radadnahu asfala safilina." O jaasi ɓuri ko jaasi. Ɓaawo anndaali Allah. O jaasi ɓuri ko jaasi. Bareeru ndu ɓuri mo. Ɓa kayru ndu yarata ɗum, sina ndu forsa. Hay nagge yarata beere. Hay nagge. Jiwɓe no jooɗi e quartier ji goo, alhamdulillah, onon na ɗo ko, ɗo ko cause, ça veut dire, on waɗi causerie wonde ma ɗon e programme gooto fi kulol Allah. Jiwele goo no woodi e quartier ji goo, ɗo ɓe habbaade haa gorko ara teŋa ɓe quatre quatre wal, ha? Ma ɗum teŋa ɓe maɗa 1 million, 2 million, 3 million, 4 million, jomba ɓe naɓa ɓe suudu moƴƴuru, no gasa ko suudu waɗandu karo nder e ɓaawo, ɓe acca ɗum ɗon ɗon ɓe jokka. Hannde no woodi ɗo ni sen immike ɗo jooni, no woodi ka tawoyten heɓe sonnaajo, tawa dontori no ɓuri mo valeur prix. Hannde donton eɗen no ɓuri rewɓe bus Conakry ɗo marde prix. Sa heɓay dontori hannde ko okka goɗɗo ma nelda esiraaɓe ma tawata ndi ɗo ko mawɗi, ko joni sotta ndi. Ha? Ko fanɗi wo 100 000 francs. Ni sa immike jooni a yaltiɗo a hulaali Allah, a heɓoya ka heɓa debbo 2500. So discuti 1500, ça va aller. C'est fini. Tawa noon ɓen nene maɓɓe, bam maɓɓe no ka suudu. Sonnaajo no jooɗi toon no soppa moodi mum hunnduko. Ngala ko ñermanmi ɗo. Sanseli no warimmi. Mi talkooje, mi jonne ɗo ta mi yor ɗum. Baaba no pattimmi ɗo, kono Allah yoɓay. Hara ɓe ɓiɗɗo makko no buuseede to. Gorko ngal no jooɗi wo mo jogii jikiri wo mo ena subhanallah, subhanallah. Wallahi subhanallah. Ñande malaika nangu ma anday, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahu akbar. Subhanallah. Ɓiɗɗo ma on to woni. Tefa ƴeeƴa, ƴeewa. Alandaki. Bare ndu ɓuri fay ɓen telen ɗa, ndu ɓuri mo ko ba ɓen telen ga. Bare ndu sa ne'i ndu ka galle ma. Ñalol ma o fof hiɗa ɗon, ndu warata hay hunde. Kono goɗɗo si ari jemma, a naati a waalike, o naatata. Kono noon an eɗa wakkili, jooɗoɗa ɗa e ley mango e ley mum, aɗa jogii jikkiruwol, aɗa jogii waare. Goɗɗo ara eno yuppi tuuba mo, ena hono Fatim Naga, mo telen, mi ew ndaron to. O ƴetta ɓiɗɗo ma on, o yaada e mum. Kono si niɓɓi bare ndu, si jemmi, an on a naati a fali, goɗɗo naatata. E ndu ɓuriima anndude kalifu. Ndu ɓuriima anndude kalifu. A naatata goy. A yahay tun ndu ƴakka belenji ɗi. Kono joom mayru no ɗon, ndiya bandi no ara naata, no gasara ko famille on ni. Accu mi fanka yande mbiyo ngam heɓa sayre hande. Ɓay no jonga nga jooɗi ɗo. Ƴetti ɓiɗɗo on ɓe yehi, jiwo makko on, o yehi, mi wola kon, kono sa abbola jemma, ara e futuro, ara ɓe naati, tawa e lan ɗo. Mais c'est des problèmes. Ɗum ɗo ko problème. Iwra toon ndaara état woɓɓe no woodi hannde, wano Amérique, no woodi to yimɓe hannde sukaaɓe, suɓaaɓe sutta, ɓen ɗo ɓe susta ndaarugol télévision, few. Si gouvernement on tawi ɓe ndaara télévision tan programmé, ɓen no mari ka ɓe waɗa ɓe. Ko ɓen jooɗoto waɗa technique, ko moƴƴina piiji enseigne ji, yani ƴawgol ka kammu, yaaka koode, waɗa programme ji njeni, programme économie, programme santé, programme nucléaire, e ko piiji njeni, ɓen no toon. Afrique ɗo, si a woni no wawɗa o ɓe tefa, si a maayi ko haaju ma, si a wuuri ko haaju ma, si a ƴawri ko haaju ma, si a joldi ko haaju ma, programme waɗaɗi fii no yimɓe jannire ala siiweede, ɗum no sattina no programme no waɗe, woni no waɗi ɗo sukaaɓe goo ɓe naata université ɓe mari wano 10 matières, 15 matières, ɓe gaño e cinq matières, ɓe gaño e 10 matières, ɓe yana e cinq matières, ɓe fuɗɗintina ɓe ɗum fof. Ɓe fuɗɗintina ɓe fof. Ko no technique ni. Ko ɓuri moƴƴude si goɗɗo yaha ha université, o faami so gañike oɗo matière, o gañike maths, c'est fini on ɗo matière, o matière, o gañike on ɗo. Kono fuɗɗitoɗaade fof. On ɗum ni programme. Ka ustaad wonno e yewtude ko anndugol Allah. Mo anndi Allah o fowtike. Mo anndi Allah o ɓuccini. Mo anndi Allah kala wonɗo takko makko ɓuttay. Nde Makka annduno Allah, yewɓe Makka ɓe no anndi ko ɓe yiyoyi. Go'o no hajji, hajji hikka o inni, "Iskin, si a, Allah yoɓo ɓiɗɗo am moƴƴere, si mi maayino ni mi haali Makka, hara no mi annda ko mi wuurani." E jaka yimɓe no woodi. Min ni mawɓe ko ɗum tinɗon toon. Wo hee, min yii juulooɓe. Hee, min yii wawɓe janngude. Kono min yii yimɓe feewuɓe, okkooɓe. A tawi goɗɗo no darodi e otowal, ko sarsa toon fof ko ñaametee. Are ñaamo, mi yaha mi ƴettoya carton. Mi addi mi joƴƴini, mi yaha mi ƴettoya carton. Mi addi mi joƴƴi fof kitan carton on. Min tigi mi lanndi wara min ni, kono mi watta ɗum ɗo fof. Oya carton ara no gertoɗe ɗiɗi no toon. Oya carton ɗiɗi gertoɗe tati no toon. E maaro, e ko ñii, e ko jokki mum, pomme no toon, banana no toon, ɓiraɗam no toon. Goɗɗo on no ɓenata, e on no tamaro no nder toon. Parfum no nder toon, piiji ɗi fof no toon. Sabunde no waɗa côté, fof mum no waɗa ambala. Are ñaamon, wo menen men yii goɗɗum. E jaka ɓen yimɓe no woodi. Ko honɗum hewtini ɓen ɗon? Goɗɗo ƴetti mo 40 pieds, 40 pieds fois 100. 40 pieds, conteneur mo 40 pieds, laabi 100. Ngal ɗa no rondi gerte tun, sa'aaɗe, ngal ɗa no rondi juɗaaɗe, ngal ɗa no rondi warbaaɗe, ngal ɗa no rondi bey juɗaaɗi, ngal ɗa no rondi warbaaɗi, ngal ɗa no rondi maaro defaako, ngal ɗa no rondi pomme, ngal ɗa no rondi raisin, ngal ɗa no rondi on ɗum, kala ko faalaɗa, ñaame fii Allah. Acce fii Allah ñaamo, sabi Allah. Ƴette ñaamo. O sikkude ko malaika woni waɗde ɗum, ko bani Adama woni waɗde ɗum. Haulai arafullah, ko ɓe anndi Allah. Si suumaye hewti, goɗɗo wubbana wano nde ɗo juulirde moɗon, inna mi ari ndaar goɗɗo kala horko umtoɓe ɗo ɓe mi ƴetta goɗɗo. Ene, no, addi kaye on ndaar. Ɗo, no patron kaari ƴettino, Modi Ibrahima o ƴettino. Ɓe, ko joni mi yo quartier to kadi, on kadi goɗɗo ƴettino. Moodi amin mi heɓi goɗɗum ɗo. Ay si tawi suumaye feƴƴirale mi, min mi heɓaali kam mi huntinana julɓe Allah ɓe. Hikka mi esoyi mi perdi. Ta ko ɗum woni sunu makko. Ara tawa gerto no paaka, no ɓendi haa a pooɗa ƴiyal ngal tuttoye ngu lutta ɗon. Ko memuɗa o, sa waɗi ka hunduko ɗo, kam meɗo memoy kadi, ɗo hakke ko ɗaati. Ara jooɗa si ɓe inni a hersi, ɓe ɓanna pooroy danewoy, ɓe inna moodi son hersi naforgol, a waɗi ka saku ɗo naɓor, ɓe waɗa ton ɗe joyi ma tati, ɓe inna seene, acce, bonay jooni. Goɗɗo no ari firgo ne, darni ka Carrefour, ƴettu ko jebba ene ɗa jombi, ƴettu ko ñamdu. Ɓiɓɓe jol wonno, kon jol ka woni kande suudu ga. Laawol kisal ko laawol. Hada amalun, ɗum ɓe ko golle ni. Jooni noon enen ɗen jooɗii ɗo, hay patron ɓe ɓen no weela. Sa yehi Madina ɗo, a tawi patron no waɗi kufure lafidi. Lafidi goy. Ara e piletije ɗen layɓaaka tawde. Ɓe wakkili ɗum. Ko honno ɓe yaarita ka dara sooda teewu? Honno? E ko no yurmi? Mo yiɗa o 4 dal, 20 dal, 60 dal, mo yiɗa sikka ko irta e fure. Fof no hori. Fof no weela. Yaha e takko patron jo wonɗo wayasude Dubai, tawa ñaari wonko ɗum ko ɗum yiyata tema, tellement heege. Nda ko yiyata. Bare fof no kota. Sa paala andude ñaariji kelɗi, sa ƴakka e ñaari, wa sawti, a yayta ñaari no fota fayda e bewu. No haari tef. Yiya ñaariru no jooɗi, ndowru no fija, "Ah, bonjour, ça va là-bas? Min miɗo haari, mi ƴakkata ɗo mi." Continue to, taw ngandu tungal ani hawa. Ñaari yana e ndowru, fiyon ɗum. Yanata e ndowru. Gerto gi no waali ka poubelle. Ɗo bare fof ƴakkanoma, bare ko wonno ɗo fof ila ɗo kosa ɗo ha memo e Hamdallah, ɓe ƴakkino fof. Fof yalti. Hay goto ala golle. Ndaare Lagine e ndiyam. Ndaare Lagine e pelle. Ndaare Lagine e kollaaɗe. Wono koyin ɗo no woodi toon hollaande ka tawata, si tawi programme on bonaali ko yawtun oyon, on sankata maaro. Ɗum ɗum ndu woyno toon. Har nan ndu ya mukki jigi ga, moye mi jannu ɗum. No woodi ka dartoɗa, yiya tracteur wal ngal, yaha haa ngal wawa si ko tamun junngo. Tellement hondaare nde. Si tracteur ƴetti ɗo morlowol ngal, yaha haa accana nde ɓurruy maggal. Suguɓe yimɓe no weela. Suguɓe yimɓe no hooja. Ko ɓe anndi wo ko waree mo, raɗee mo, barminee mo, sokee mo, ƴawree ɗo jolde, a tawata programme e fus évaluation. Mankude anndude Allah ko nambara. Mankude anndude Allah ko nambara. Hay huunde hewtinaali ɓe yimɓe ka ɓe hewti, porto ka ɓe hewti si wonaa ɗee ɗoo golle. E al golle ɗen. Al amalu, al amalu. Ashrafu shay ko al amalu. Qul i'malu wa ma khalaqtu al jinna wal insa illa liya'buduni. Qul i'malu fa sayara Allahu amalakum. Yaqulu Rasul alayhi salatu wassalam e hadisul qudusi, ya ibadi innama hiya a'malukum. Kono e jiyaaɓe Allah, annde golle mooɗon ɗen ko golle mon, innama hiya a'malukum. Uhsiha alaykum, mi hartibayɗe e hoore mon. Faman wajada khayran falyahmidillah. Kala tawɗo ko moƴƴi yo yettu Allah. Wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsah. Wota o felu hay gooto si wonaa hoore makko. Idan an bani Adama ɗa halfina golle. Wonki ma kin iɗa halfina kin, wonaa Allah laɓɓinante kin. Ɓanndu ma ndun ɗa halfina ndu, wonaa Allah laɓɓinante ndu. Ko Allah waawan ma ko addangol ma, tagangol ma ndiyan e saabunde. O tagane feewuɓe, o tagane, o addane Qur'an, o tagane nelaaɗo, o nela ɓen, o adda. Ko laɓɓinane ma, hollo ma programme no laɓɓinira wonki ma kin. Allah lootanta gooto wonki makko, o tuurinanta gooto wonki makko. Ko Allah jogi e piiji tati ɗi composoɗaa ɗin, wonki ma kin, e ɓanndu ma ndun, e ruuhu ma on, ko Allah occupani ma wo, ko occupani ma, ko ruuhu ma on pet. Ko lutti kon ko an halfina. Nelaaɗo maaki, "An-nazafatu min al-imani." Idan ko an loototo, ko an wuppata. Fii ɓanndu ma ndun, ko an wuppata. Fii wonki ma kin, ko an fewnataki, ko an ɓoylataki. Jooma subhanahu wa ta'ala o daali, "Wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." O wi, "Mi wondiri e wonki kin e ko waɗi ki njuɓɓudi. E ko waɗi ki e njuɓɓudi, tagi ki tawata si ki waɗi ki boni hiɗi anndi, ki anndi. Si ki waɗi ko moƴƴi ki anndi." O wi, "Senaade woodani on, wa nafsi wa ma sawwaha." O wi, "Fa alhamaha fujuraha." O anndini ki si ki waɗi ko boni, ɗum ɗo ko boni. Si ki waɗi ko moƴƴi, ɗum ɗo ko moƴƴi. Gomɗii malii laaɓɓinɗo wonkii makko, gomɗii perdii purwinɗo wonkii makko. Amma ruuhu on, Allah subhanahu wa ta'ala o inni, "Wa yas'alunaka anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Ko programme Allah non. Ruuhu on ko Allah jogii programme mum. Wonkii maa kin ko an laɓɓinta ki. Goɗɗo arno Nelaaɗo, o inni, "Nelaaɗo, wallan wonde ka aljanna." Nelaaɗo maaki, "A'inni ala kasrati sujud." A wallan fii ka ɗuuɗugol sujjugol. Wallan ka ɗuuɗugol sujjugol. Wallan ka zikrullah. Neɗɗo o jantoto innde Allah. Ko ɓuri yurmude ko tuma bani Adama woni iw bimbi haa kiikiiɗe. Kanko o wi subhanallahi, wo tuma otowal woopi mo. Ko tuma maabanaaru rewi takko makko, faala naɓorde wonkii kin, o inna subhanallahi. No wawa maamu mo yehi maamu mo alaa lislaamu, so a hewtii ɗon a naatay lislaamu. Parce que a yehi tun ɓe ƴettii ma ɗon kunkun. La ilaha illallah. Ene ceerno en kon Muhammadu ko suɓaaɗo. E ceerno en kon waɗi Allahu akbar. La ilaha illallah. Ko no ceerno en Muhammadu ko suɓaaɗo. Sa woltano l'islam haa naati maamu ɓe ƴetti ɗon kunkun. A naatay l'islam. Woɓɓe woli fii la ilaha illallah wo tuma naata, tuma majjira donku. Rewɓe ɓen ka wowli la ilaha illallah wo tuma maafe tiga on hebbi. E Allah jaajam min ɗo la, Allahu akbar. Ndaari ko meeɗi. Subhanallah. E Allah. E Allah. Meeɗi ko metti hannde aduna. Wolata fii Allah. Ala. Mais ko yimɓe wonɓe ni. Uzkurullaha zikran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatahu liyukhrijakum min az-zulumati ila an-nur. Kono ko honɗum taw kaka ceerno wonno yewde ɗon, ko si ɗa anndi Allah no woodi, jantoɗa on. Kono sa anndaa ma jantataako mo. Tazkuru ma ta'rif. Ko goɗɗo annde jantoto. Min mi yaha ɗo Amérique, si mi fuɗɗi kadi o expliquande ko konto Bayti Abyad woni, Maison Blanche on konto woni, miɗo wama wiide ka hoore fello, miɗo wama wiide ka joolol. Kala ko mi wowli ɗo ko fenaande, parce que mi anndaa. E Allah jon sa anndaa mo, wata mo wowlude haqiqa, a jokkata. Neɗɗo, o tefata o annda Allah taw, so o janto mo. A yi'ay no mawɓe men no naata e juulirde, ƴetta ni junngo ngo waɗa ka tiinde ɗo ni, sikka ɓe ɗaani, annda ko an ɗaani. Ka ɓe woodi ko ɓe kippi ɗon. No woodi la ilaha illallah, no woodi Muhammadu Rasulullah. Ko ɗum dannunooɓe yargol beere, ko ɗum dannunooɓe doroogu, ko ɗum dannunooɓe zina, ko ɗum dannunooɓe waru hoore. Ko ɗum danndunooɓe kala ko moolortee, sabaneede ma anndugol Allah subhanahu wa ta'ala. Hannde ko mbo anndi ɗum. Prix force de tous les ministres ɗo hay gooto hunjiiɗo Fatiha alaa. Fop ila ka dow ka fuɗɗi toon haa ka wonɗen ɗo hunjiiɗo juzu amma alaa. Grand patron jo mayɗo mo amen, mi wowta innde makko no gasa siɓɓe makko no ga. Grand patron jo o maayi, o anndaa yeru jawdi makko ndin. Haa o maayi. O maayi himo ñolde building ji ɗi no immineede ga. Hay fuuti golle makko ɗen daraaki. Kono o maayi Fatiha sella. Miskin. Un ministre qui ne connaît pas Fatiha, o ko julɗo ni, o ko musulman. Ƴettuɗo bikkiwol e karambol, ƴetta yaha ɗo ka ɗuma ka Carrefour ɗo, Cosa ɗo, bimbi subaka. Acca haa VA wal no ara, ɗon anndi VA ne, plaque verte ka. Ha. No yirɗa ɓe arrêta. Arrêta nga wiya, "Bonjour, monsieur." Ena, "Bonjour. Est-ce que ɗon acce yandi ko pardon, je vais wallo mi o aya Qur'ana ɗo, Allah no daalo, inna anzalnahu fi laylatil qadr. Fallite lan ɗo." Mais c'est un con, c'est un fou, non? Eh, merde, lui. Ko mi warata mo ɗum? Ay, non, sa yehi tawa on ko musulman. Ɗum no woni ko Soso, woni ko Maninka, woni ko Pullo. A jasbanaade ɗo lanndora goɗɗo aya gooto. Kono sa wii ɓe, ɓe faalama ittude ɓe ka place, ɓe nani décret présidentiel no ittude ɓe ka place, ɓe naare ɗo janngano men Qur'an. Aɗa walle men faabe men le Qur'an là. Oh non, non, c'est important le Qur'an. E a hunjike aayeeje ɗum. Ba ko important. Min mi jannganta ministre Ayatul Kursi, mi janngantama Yasin, sina e ɗiɗno joɗɗo janngo. A aray fuɗɗoɗa, Yasin, min kay mina Yasin. Ey, naɓi dey, sina ɗum merde ma, an e ko woɗɗa fof. Ma pour le reste. Ala ɓe jooɗi to ena, bon, lisez-moi pour nous le Coran. Monsieur le ministre, il faut venir. Ah non, nous sommes des kafirs, il faut éteindre là-bas. Nous sommes des, on peut pas le temps. C'est la même chose. Nous, nous sommes des kafirs. Ɓe ngannda, yiya yinko ene yaha tacco tekko, ɓoosa bawo e muɗum, e puuto e muɗum, e dolo ko e ara jooɗo ɗon, janngana ɓen warooɓe hoore, janngana ɓe Fatiha, janngana ɓe Naasi, janngana ɓe Yasin. Jombo. Janngana ɓe Yasin waɗa ko faala. Kala ko faala, wona courant e leydi ndin, wona ndiyam, wona ngesa, wona labutaani, wona école, wona programme hay fus. Mi janngana ministre, honɗum mi janngante? Sina yo Allah itte ka laamu. Ko ɗum pot woni to. Yo Allah itte ɗon. Ko ɗum woni to. He en jaɓay ɗum. O l'islam wona marchandise men ni. Ko Allah jeyi ɗum. Ko Allah jeyi ɗum. Wota hulu goɗɗo, goɗɗo ta hulu yitere. Goɗɗo ta hulu yitere. Hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Kala hulɗo Allah, piiji ɗi fof o hulay mo. Mo hulaali Allah, Allah itte sonsoli ko wara mo ñande wootere. Ñande wootere. Ɓe na, ah, on a perdu un cadre, quel cadre là? Quel cadre vous avez perdu? Ou bien vous avez perdu? Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.